non goto fof ɗo woni yo tawno miijo anniya muɗum fof ene gasa hen bandiraɗo keɗiɗo fof kadi kala ɗo a so wona e galle he gonɗa aɗa wawi wiide amini tawno duwotoɗo o e mbiyo e amini o fof ko duwotoɓe ɗum noon kanko baydi Thiam walla Youssouf Sarr so tawi woɗɗani walla Kodda Jeena wele yo arɗo o jooɗo e dental he yimɓe jiyamo o tawtare duwa o sokhna Adama Aissé so tawi a woɗɗani ar jettoɗa dental ngal e bandiraɓe umminoɓe galoye bandiraɓe meɗen ko wayno sokhna Jeena wele so tawi a woɗɗani ar ɓarɗa dental ngal ka jinnaɗo makko tawtoreɗa duwa o e dendagal musidɓe ɗo wawno ummade en mbawa limtidde inɗe mabɓe hen goto foof ɗo wawno ummade yiyama ina ñaaga kadi nde arata tawtore golle ɗe deftere nde duwe tawtore baraji ɗi kala ɗo neɗɗo wawno ummade ha tengtinone bandiraɓe waɗɓe déplacement ji ƴetti otoji mumen ngari gila e fereji ha e tampere ha e foof Allah addi ɗumen ɗo kañum kam en jiiɗa luute duwa o ɗum noon kala ɗo neɗɗo wawno wonde yo ar tawtore ko golle ɗe ha tengti noon no mbiɗen ni e bandiraɓe waɗɓe déplacement ji ɓe kañumen fof ene ñagande garata ɗo tawtore sadagallahu o Oumar Doro Allah jarama jarama min jii darde ma gila hanki ha ɗo ɗo gonɗen darde ma min jii ɗum min ceedima ɗum min ceedima an musidɗo joom matériel o emin duwonoma Ousmane Diallo yo Allah yo golle ɗe ɗe mbaɗi fayida ene feewi ina laaɓi ina deeƴi ala birwi ala haydara emin jetta Allah min jettuma min ñagonoma Allah kadi yo Allah ɓeydane moƴƴere daña annene ganniyoɗa duwaw e deftere he yo Allah waɗane barke e golle ɗe an musidɗo Oumar Doro komi noon yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴine battanɗe e mawɓe meɗen ko wayno Sammalal Ñaay Moussa en nanɗo kañumen goni mawɓe dental ngal e kawmen Mamoudou Demba Abbas en nanɗo hen e jonde he kawmen e Goral Sora en nanɗo e jonde he kañumen foof e ko fotɓe duwade ko tawtaraɓe ko jinnaɓe kadi ko guiƴiraɓe ganduɗa kaw meɗen Daouda Olol ko wondiɓe mum gonno guila e gurdam ha mayde foof koñumen gondi meeɗa sertude Allah waɗi gaari lomtima ɗo jinnaɗo o enen jetta Allah enen jettira Allah ɗum ɗon kadi enen ñaago Allah yo Allah junnu balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe duwa o no koye juuɗe ceerno Soybou kanko ardi jonde nde o wi noon yo ceerno Hammadi e ceerno Oumar o wi ko ceerno Hammadi yodduwo joni noon o watte juuɗe ceerno Oumar Jeeyi yodduwona en hatmo o eyyi sokhna Adama Aissé bisimilla ma ɗum noon bandiraɓe mbiye amini mbiɗi tuude e juuɗe moon momone jeeɗo yo Allah jaɓanen ñaago Allah tan yo Allah jaɓanen golle ɗe onon sukaɓe almuɓe ne Allah jarama on jarama Allah yoɓon golle hande o ñalawma mo gonɗen tardinde neɗɗo hande golle ko hunde sande no feewi surtout ɗiɗo sahaji so tawi a yiiɗi wadde hunde so annima ala hen gasata ko innamal amalu binniyat wa innama likulli amrin mana neɗɗo foof e anniya mum tan ono noon yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓon moƴƴere joni noon e musidɗo men bayti nanɗo jooɗi almuɓe kam gollo men gari ha ɗo e mbaɗi conférence hanki gari mbaɗi Silky gayni nanɗo jooɗi hankadi programme almuɓe way kono hankadi woni koye gasde ni ceerno mo Soybou wi Allah jarama on jarama onon ne o wi nde garmi ɗo nane min jeeyami koye fodɓe adade ɗo
kono tawmi ɗo ko ba makko en ɓe o wi nde tawmiɓe ɗo o wi ɓe kalɗo konngol ne yurmini ina hawni ɓe mbi minen nde min goni fowru adundi baali jayade mi o wi ala onon kay ko onon goni baali tawoyɗi fowru o wi ko ɗo tan de baali ɗi poti tawde on onon goni pobbi ɗi baali poti tawde ɗo o wi ɗum noon waɗi ay jonde nde nde yewani joom silke cilkantenoɗo poɗɗo silkane deftere nde o ala ɗo Allah ardini ɗum kono ay yolde makko de yiyaka ɗo ko moƴƴo ko bawɗo yidde ko tabiɗɗo e gilli makko kankone yo Allah yomo moƴƴere yo Allah ɓoynumo jeese men ɗum tan woni ko jinnomi yettinde hen e inde fedde noon fedde yiɗmama soy fof o wi ko konngol mabɓe fof o haali ɗo yo Allah yoɓɓe moƴƴere Allah jarama on jarama lamma salli ala sayyidina Muhammadu sallam eɗen ñaago Allah musidɗo fof ɗo wano ummorade e aduna he yo Allah nawtu ɗum e dow jaam o wi kono kanko bamen dawdo olol o wi kalami makko de ko seeɗa neɗɗo wawa haaldude dawdo olol o wi min de ko minen guurde e wuuro he minen mawnide e wuuro he o wi komin fedde rewodirde noon kono Allah de ne waddi min gila nden o wi ko addi fof kanko kam ko gongirante no feewi o wona kadi taƴowo enɗam kanko kadi Allah waɗani munafiki o wona haaside kadi hay goto kala ko Daawuda yiye e ma ina moƴƴi haalat so yiye ma ko fewani o nodduma o waajoma o wi min ɓoydi noon aram o wi so won anduɓe sammalal wonko waawi o wi ko Daawuda olol andini sammalal o wi so nan Daawuda olol hay goto wawata andude sammalal e wuuro he o wi kala ɗo min jeehi taw ko cuɓalagal nodda ko andi ko e ko waawi ko fof o itta o watta juuɗam min o wi kanko daɗimi fof o mawnikinaki ko Allah kadi woni seede ɗum ɗon o wi wallahi wawa haaldude ko Daawuda ko o wi mi raɓɓikino tan ndeysan o wi Allah yurmomo yaafomo ndeysan amin yo Allah harnumo aljanna amin o wi oɗo subaka mo waɗa oɗo subaka de omo handi hen omo handi hen de wallahi yo Allah yurmomo yaafomo amin o wi so wi mbaɗa haala ko gandume makko o wi wawa gasde o wi won yiɗɓe haalde jarno ɗon jaafo ɗon ko haala paho o wi jarno ɗe jaafo ɗe gacca noon min hakke kono hono Daawuda olol de weeɓani Allah yurmomo yaafomo ndeysaan allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim o wi Daawuda o wi mbaɗa ñaago Allah tan yo Allah yurmomo yaafomo o wi min Daawuda min gurdi komin giƴiraɓe o wi ñagotomi Allah ko yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah moƴƴe makko o wi kala juuɓe moƴƴuɓe ne mbaɗe yo Allah wanmo ɗon o wi haalam hen de heewani o wi mbaɗa andi tan kam ko sagata mbaɗa andi kadi on wawi yidde mbaɗa andi ko juulɗo ko aadiyanke wallahi ko aadiyanke Allah ne waddi min ha Allah nayimo o wi min meeɗa dañjude tas min meeɗa waddude ko soofi o wi mi ñagotomi Allah tan ko yo Allah yommo moƴƴere ɗum tan woni ko jinnomi hen haalde wallahi a haali ɓerde ɗe kew tan ko wallahi ono gandimo no feewi o wi yaare so fiɗe hoore tooke kayti ngabbude
o wi haade ko dawde olol yo Allah yurmomo yaafomo ndeysaan o wi dawde de ko 40 wuro aram turwa mawɓe wuro ngo neli min ɗo yomin jaaton min jaɓɓa leydi ndi mi ƴeewa sine wona maaro o wi ko min e makko tan e Allah minen kadi jeehi toon min garti min kabri wuro ngo min mbi ina wona maaro aram de ko minen taƴi o wi rosoraji dariɗi ɗo ɗi ko min tan e makko ko minen baddi ɗum o wi to banggue rewɓe ɓamtare rewɓe Daouda woni hoore bande worɓe Daouda nan toon ya Allah yurmomo yaafomo ndeysaan Allah yurmomo yaafomo Allah juutno balɗe heddi ɓeene ya horma Allah nela ɗum Allah jarama on jarama Salif Abou Olo to Olol Diawɓe wonan adduɓe wonande yoɓɓem ɗoɓe sahaba wiɗar ɗo mine Kodda fanno ɗiɗi kalami ɗo fanno garano Kodda ko sehilam fanno keddiɗo ko Baba Daoud garami ɗo e galle ko taw mum ɗo ko minen somin gummima weekend min gari ɗo min ummi Madina min gari ɗo hen Baba Daoud première fois yidem Allah waɗi o mandi jinnaɓe saabu ɗum o wiya ko Daoud Olol min ko Olol jeeyami jibinɗomo on jibinimi nde garmi ɗo Kodda waɗi min présenté o ko Olol jeeya ko ɓi Abou Olo o jogui juuɗam ɗiɗi guila nden ha ko min mbayri yidirde kanne garmi ɗo hayso Kodda ala ɗo barke Cheikh Tidiane aussi ko ɗo Kodda yi walla dumon somi juumani Kodda wayi ɗo fodde 3 ans ummoto hayre mi ara ɗo walla Madina mi ara ɗo min jooɗo Baba Daoud sa joddi makko ko tubakoɓe mbiyata ko mawɗo neejo so maayi ko suudu defte sumi ko Amadou Pat wiyata ɗum kanko sa tawi a joddima makko hoto haala français wiyata ko dictionnaire ko éducateur kadi ko universel woni holɗum kala côté mo garɗa e makko par ce que min komi neɗɗo jiɗɗo politique no feewi o haalni kam ɗo gueɗe kewɗe ko faade banggal politique kadi Allah waɗi ko haaliyanke wono mawɓe ɗo gandi ɗum ne hokki min gandanɗa hoore ma yidde heɗade Baba Daoud taw min mi haalani nde wonno kala konngol makko ngolo haali ko ɗum leçon ko hokkata ma ɗo haalata yiyata kono ɗo e duuɓi seeɗa ma andu ko haali ko par ce que mi ari fête aram ɗo indépendance 4 avril ko heewi babira jewɗo haala ko guilay cubalagal ha ko heddi no haaldan ni an janngowo hayso tawi wona on fonno jarda kono aɗa wawi wujjude no daritomo haala ni e konngol makko ɗe suuɗi ɗi ganda programme ma janggo e jaam hayso tawi koye conférence goɗɗo gonɗa walla ko goɗɗum kalta kono no umminirde konngol ɗini an ma walle Baba Daoud amin jewta ko heewi kadi ko neɗɗo gandanɗa hoore ko babiraɗo jangguiniɗo barke Cheikh Tidiane babiraɓe heeɓeɗe jodde e mabɓe wutteji mawɗi ɓe jogui yontaɓe jeeyaɓe jabɓoɗaɓe joɗɗa e mabɓe ɓe kokkatama ni yankinare ɓuuri haalde ma par ce que ɓe kollatma kamɓe jibinma saabu ɗum soɓe kalde ma ko duuɓe kalde ma kala kaldo neɗɗo an iwirtama ko an heccimo hay hunde o wawa hebde ma kono so tawi aɗa haalda e neɗɗo an foof e jogade gandal e heccudemo e wonde jinnama kono a woppi duuɓi ɗi ha laaɓi tati a waɗi tan ko neɗɗo wondemo cukalel an a yiyani ɗum jiiɗa tan ko tagore Allah tagui mo a famni hoorema jaaɓa heeɗadema wasa sa haali hunde kanko cuhli ngo naftoro ɗum saabu ɗum ko nden cukalel ngel kanko o wawata tawtudemo kono tawi ko duuɓi kalɗa cukalel ngel te cukalel ngel faami an ko kalɗum ko duuɓi gonɗa haalde makko cukalel ngel hulat heeɗadema saabu ɗum hirsata banggal to kono Baba Daoud sa ari no mbawɗa fodde foof o yewtan ay neɗɗo wonno wayata ko duuna ɗum ko poɗɗo duunede saabu ɗum ko rindin ɗo ko gonga ni ko fedde yiɗɓe Kodda janawele fof tawa hende kono wol jeeɗe sababu kalɗo rewno woppi ɗo leggal moƴƴal moni kala ina wawi ngal leggal so huɓɓi daña hen ƴulɓe moƴƴe ƴulɓe ɗen mbawi waɗi goɗɗum saabu ɗum ko faggade yimɓe tagat ɗum ko rinde ɗo ko yimɓe hewɓe ndeni ɗo gummi guuri kewɗe ko tagat ɗum ko cukalel toksel kono noon ko joguiɗo haqqille eɗen mbiya tan yo Allah junnu balɗe makko kanko andi kadi ko yiɗan leñol ngol yo Allah hokkum ɗum ɗo Allah hani tijanani ɗo yinno jokkiɗɗo yaa taw Allah waɗi ɗum koye makko kanko Kodda jokkiɗ ɗum ɗon nde wonno goto foof ko mission mo jogui Ablaye Ilma wiyatno chacun a sa mission goto foof ne jogui mission mum ko yahata Kodda kanko mission makko leñol ngol tan goɗɗum ala hen
sabu ɗum hannde ɗum ɗo wawi yaltude fof partout so wiyete ɗum hoddo kewi aram hol kanko ko aramnajo hayso tawi wiyama ko ɓi dawɗo olol ko ɓi wuuro bomen kono wona ɗum wiyete ko image aramo yahata kono hono wayni yahani hay nokku hay 40 ans mum timmani ina wone wuuro jamma ñalam suba kigi dani mum ina nane partout te nana dani mum cikka ko babiraɗo mawɗo jiya ɗum ala no foti aramnaɓe kalɗo wawi wonde foti duwnade mo hono makko ndi kewi kono kadi ko porteur fo jeeya yimɓe ganduɗa hoorema fotɓe duwnede eɓe kewi kono kanko hen jeeya ɗum noon Kodda amin mbiya aussi ya jogor jaam annen nen wuuri fam anne aussi dañƴa ko weeɓani saabu ɗum en jii hanki sohna Adama conférence mo waɗɗo o enen kam nokkuji men ndi wona gonga ni Qur'ani jangge ɗo ne haale ɗo worɓe mbaɗa conférence kono debbo jooɗaɗo waɗa conférence e oɗo nokku c'est ma première fois de ko hanki puɗɗimi ɗum yiide mi woni Madine mi woni Hayre mi woni partout kono debbo jooɗade e nder wuuro hakkude babiraɓe sernaɓe yummiraɓe e sagata wadde conférence c'est la première fois mbimi ɗum noon ha hande ko ɗum duwaw Allah noon andi ko ɓuuri moƴƴude men yo Allah waɗan men ɗum mi forani haalde noon vraiment mi forani haalde kono wonko woni nder hay ko jimmi haalde kono noon Kodda ko musidɗam no fewi